sene dano wallahi yiɗam ɗo comme mawɓe ɓe ko yondol tan semaine foftima seeɗa ɓe dano dano aɗa yaw ɗumol kam yaay dano kay mbiɗa komi ñamɗo buuda aɗa andi liigo wurnane maayo so tawi kam mi anda ga kono mi gonno gammi nde lingu so tawi andi maayo ngo natata ene yalta so maayo ngo ɓe naati tan wona ko less so yaha maayo ngo ɓeɓe o ɗano ha maayo ngo arti fof kanko way dana on sa ñaami ɗum aɗa ɗo tan so ɗa on ñaami tan wonata waɗani tan eyyi Modou ko yewtere hakkude jinnaɗo e ɓiyum wallahi hunde fonde won noon so tawi neɗɗo yeehi ha arti tan yummiraɗo ne welto hen wallahi so ɓiɗɗo ɗannima tan yummiraɗo jiiɓoto won noon ɓiɗɗo ko heeñere e kadi nananaji nante toon ɗi ɗon noon kadi toon no woɗɗi e saaha en nandir saaha kadi en nandirta Allah waɗi kadi Allah waɗi jaam waɗi janƴe waɗi jiidal ha guite men nayyi ɗe kawri Allah no wano wadde hen foof aɗa wano wasde tawrimi ɗo kadi kono Allah oppi kam ɗo ha tawri kam ɗo e kadi hunde foof ko ñawto ala taw ko moƴƴere e min namdadema tan kabaru ma ladde to no gartirɗa eno mbaɗa hakkude jinnaɗo e ɓiyum tan e noon goto fa suɓɓidirde goɗɗo o e min woni an woni mino wallahi ko waɗi fof mi weltima nde Allah waɗimi toon gonmi toon ha Allah artirimi ɗo kadi towtumami e dow jaam wallahi ko weltare mawde ladde ko muusi ko kam ko jaaƴa nde ɓuuri ene muusi kam ene ɓuuɓi ala temps ko toujours aɗa toon kadi ummoto oɗo ligge tan paya oɗo ligge ummoto oɗo ligge tan paya oɗo liggey ono wona par lewru ala ko par ɗo waktuji tan ha liggoɗo ɗo tan liggoɗa ene waɗi noon ɗumi ñiiɓi donc koko ñiiɓa ɗon tan ko ɗon woni ligge o kono kadi sa jippima ɗon kadi wawi hawru liggeji goɗɗi est ce que wawi hawru liggeji goɗɗi hen to kam jonde ala toon tan ala jonde ko to sona kam wawi yiide jooɗade kono kam ala jonde ko liggey tigi ina muusi noon ene muusi kono kadi so tawi a miijima ko gaccuɗa caggal tan a yiiji tan muusi aɗa sago gummoɗa daroɗa aɗa acci nene a acci baaba aɗa acci ɓesguji wadde alay sago maƴƴa kadi kawma kadi ndeysan doole ngala on ne wujimi ndeysan sago daroɗa ene ɓuuɓi ene kono kam alay sago ɗum waɗete min kam ko ɓuuri ko foof yaltimi kam ko muusi ko fof mbiɗa andi kam jinnaɓe nan caggal ko kala ko wawi liggede kadi ko alay sago arte ha ga ɗum waɗi noon min kam kala no wawi wade caggal mi ari mi arti mi tawima ɗo e jaam Allah mbiyamno ko alhamdulillahi rabbil alamin machallah wonko daña machallah wonko daña no jiiruɗa ni no gartirmi ni ko mi hartani hen mi ɓuɗani kadi no jimmi ruttade fof mi ruttoto ko mbamon ko kayitaji keɓama kayitaji keɓama fof heɓama mbiɗa andi kam no jimmi ruttade fof mi ruttoto ko mbami wonɗo fof mbawani ɗo kan jimmi ruttade mi ruttoto mi heppata mi haɓata caggal mi tawima tan e jaam mi tawi baba e jaam tawi ɓesgu fof e jaam alhamdulillah aɗa andi so tawi guiƴiraɓe ɓundi tan ya ƴewto jinnaɓe to guiƴiraɓe ɓe ɓurdito koto jinnaɓe to guiƴiraɓe ɓe ɓurdito koto duwuji to e min kalno pinmi subaka dokkumi waktu Allah o min jonati rabbil alamin alhamdulillah de kam Allah yettama wulino kono ko mawɗum e balɗe gonga dari min wona ɗum min mujaki min jahay woni heure holko neɗɗo yahanta ɗum woni heure uji mi famani yeer ɗo nangue hoore yahdu kadi waɗi heure neɗɗo kay yaade kay maaro ko heure mo ganduɗa hoorema ko sala toppiri woni yaa subaka law guiɗam wulani walla kono tan goppa ha nangue hoore tan aɗa ɓurɓo tan aɗa doga tan aɗa naata e galleji tan aɗa yalta ɗo ɗuminen min mi famani ɗum min pulaar wima ko haaju wawi nangue haaju wawa nangue kala mo jiiɗa ne dari koye dow haaju dari haaju forani wawde nangue haaju forani wawde nangue ɗum ko haala tan aɓe coftini yahoɓe tan aɓe kangdi ɗumen aɓe ɓeydo ɗumen probléme kono yaadu ɗum jogui sa hendu so heewi joolo so nangue wuuli joolo sono tooɓa joolo sa dañi no joɗirɗa jooɗo won neɗɗo wona kañum joƴƴinto hoɗum ko Allah joƴƴinta ɗum d' accord e joni mbeɗa jogi on ko joguinimami wat feere ballami daña baraji wonko joguininɗami ko joguininoma a joguininoki mo ujunere e d' accord ɗum yappade probléme ko mami addu kay kono wona ɗo ñala ɗo kaltano ka ummi ko ɗo cohlumi ala mi addorani ɗo ujunere noon mami hoota galle ujunere mami hoota galle ala
hankay sa huuti galle Allah ne jiitetuma mami artu wala ko ujere mami atane ya pas de problème min mi wala min mi wurane tarkata barkata sibbo Allah tindara totam ujnene be attumi ya galle mi adal ma joni salla jabi wallahi duwa wi kadi hakkunde men bamma kadi min baddani noppi ma min baddani poode ndure ala meddo sendubi do wallahi Allah ittimi matam kurtimi bar macce faadi hande mi meedani suutade dartudo kala jombaajo ko kurtodo bar macce ko min lofuto wallahi hay odo gananda horema no yetno kadi odo wallam bone bar macce naajo kadi silamo e jidinde mami artoy makko kajja ala mami artoy makko so Allah jadi hayno debbo ko arande ko min lo debbo min day debbo dum kadi ko yettere Allah so tawi a sifnama den sifa modƴertan wonnon debbo foti ko diñade debbo foti ko jooɗade sa yiɗi jibinde sayande a yiɗa jibinde ganduɗa horma dufu bio biteɗo wonnam atay jogo paɗe a wonan parasewal e joom galle maɗa jibina jaam daña jaam ko ɗum nafata neɗɗo ɗum nafata innam aade o kono sa ƴarguinima a wayno giyal ni mbiya ya jibin ko moƴƴi wawata gasi non andi Seydou Oumar namdo noon wiyamo ko ɓuuri Fouta hono yummo ko ala toon wadde hono Allah ala kono nelaɗo ala kono hono yummo ala ɗum tagui neɗɗo kala kene wawi wonde yo ɗofto jinnaɓe muɗum noon min beltanimama no fewi kadi min ñagonoma Allah moƴƴere ko gadduɗa ko ya ɓoydu hen e kadi moɗo ñagoma saabu Allah kala guiƴe mo ganduɗa oto masko ɗum kala mo jadanoɗa feddema rewre feddema worde kamɓe foof arte mabɓe noɓe mbawɗa e mabɓe ni waye mabɓe noon oto wi ko haali komi américain e waɗa haalde woɗɓe malla salwa haalde mumen ɗum moƴƴani Allah hewɓe ɓe garta ni change place uji men won ñaguima oto change place joni kadi wonko ñaguima em noon ko ɗum kam ko ñagude mboɗo yiiɗi yaade Matam to kawam andi kawam o ko neɗɗo tampunoɗo am kawam ko neɗɗo kañum mo ganduɗa ko to mum gonnoymi joni to tawi mi arti mboɗo yiiɗi kam yaade mo hooriyata makko ɗum noon kadi ko yamirode ma yahata yamirode baba so tawi o jamiri tan min de ko ɗum ɓurinimi yaade mo hooriyata makko mi yaha mi salminiyamo e komi yewnimo kadi mboɗo yiiɗi nafodirde makko e ɗum ko lawol simo kaw woni nene kaw ko nene wallahi sa yaari yumma sa yi kawma tan jaggu hen wallahi a faami so tawi min hooram mo yiɗi yaade dahar mboɗo foftiyo soon seeɗa ha korka ha woɗɗoya min kadi mi arta somi artire mi ar galle kawma en direct mi ƴeworma mi ƴewora kadi kawma anani so hawri hoddude Allah min kam on probléme kam mi ala ɗum hay seeɗa sa ƴeewi kawma min ƴeewiɗani ɗum woni haala haala joni ma wonko ɗaltuma mi an ba fo après so Allah jaɓi inchallah rabbi jarama weltima no fewi yo Allah waɗanen jaam min kam mumnoɗo seeɗa aɗa wawi yatta ƴoya guiƴen ɓe mimiɗano ɗo seeɗa so Allah jaɓi jarama yo Allah waɗen barke amin yo Allah waɗen barke ya ɓoyyare arta ñanam bandam ya ɓoyyare arta ko bellamma de dañƴe ɓiɗɗo yaha arta ko bellamma weltima no fewi weltima kadi jomiraɗo mami argal mami artuɗo a artata ɗo pourquoi walla mi ujunere am daña baraji min mi yiiɗa probléme mi yiiɗa fitin mi yiiɗa haala walla mi ujunere am daña baraji ujunere jari fitin walla seyɗat hakkude meɗen an ko ñamanɗami ko so wonani an tawno min ko mboɗomi aljanna ni taw maayo maaro min ala ko ñamanɗami an kaka fof ko aɗa gayi maaro ñande fof ko rokkam ɗum ɗuwam ɗum min ala galle ma darɗan koye dow tarkata barkata maaro min ala ko ñamanɗami cikkuɗa ko noon aduna ko noon min kay ngol ɗo gotol mbiyen mi ñamdade mi ujunere te mboɗo mi yami addanma somi addanimi ujunere nde noon kala ndewɗa tan e abu mi hirsete wona abu mbiyetemi neɗɗo bonɗo an est ce que min wona abu mbiyetemi a wona abu a jogorani wonde abu an mboɗo mbiyatanma abu mbiyetemi mami wi abu ha weela ha safa abu qui vive vera way qui vive vera min wondi min wona jako min oɗo ɓiɗɗu gorko ko ɓiɗɗu gorko mo gandanma ko jawowo tan on holko pamɗon yaadu tan aban so nangi wuli jooɗo aɗa wuli korɗo sinna hoorano kam wiya wonde mi sikkano somo hoora sikkani Allah nani mi sikkano somo hoora par ce que sinno mo hooranno hakkude am Allah wona ñalawmajo e ƴewmin ɗum gomi ɗo joni somi yaltanangue mi attata mi wawa tal ko ƴiƴe mam ɗon fof gasi fof tal ko gasi an ñalla yaade kiira yaade
ƴewndi sahandi yimɓe taƴata nde jiita abu kalis ndiya naata e beddaji no hucca ka ɗum min anda ko yiiloto ni so tata min de min gandumi neɗɗo saɗa woori saɗa yaha haajuma ya subaka law jaha gila ñawlani gila nangue wulani jaha dijjita garta jooɗɗa walla paya jama kam jooɗɗa toon jama sa hay kesi jama a heeɓi jama a jooɗima ay forani yaltude wonton ha wiye jaare yonti jara ha gueɗa